weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayila gambi bafata dinguiray fallema laabe kon waktu yoni ha to ñoro jombuko kame masina ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi woni Macky Sall jaɓɓama hanki kikiɗo jaɓɓugal payodingal to Tambacounda finaɓe nder région Tamba hewɓe jalti gam jaɓɓade mawɗo leydi ndi ñalawma hande o mo tawe kanko mawɗo leydi ndi to Goudiry gam uddidemo toon ka militaire mawɗo jaaduɗo e jamanu tambotoɗo ndenka e kisal diwan oɗon to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Qazwani hanki o jokkodiri e téléphone nando maggo hoorejo leydi Émirats Arabes Unis pimnoɗo wadde jillu mum e nder leydi Mauritanie alhamisa paɗoɗo henno holliti hayti gam agenda muɗum ene ngakki jot no fewi to leydi Mali laamu leydi ndi yurnitima caɗele taweteɗe leydi ndi ɓe kadi kala ken wiye jeeygu céréal gawri makka e ko nandi hen kala yaltude leydi ndi gam teskede woni nokkuji guura ene ngakki hen to leydi Guinée Conakry laatima hanki o suudu baba to Conakry galle Fouta donkunoɗo yo uddite hanki to Bowal laaɗi diwo hanki to Bowal stade jafoɗon hanki to stade Sékho hanki to stade général Lassana Conté ko toon waɗi erago muɗum alhaji Mamadou Fatta ko balde woni cuɓaɗo kabruji men manam en ha to Côte d'Ivoire Niger Burkina Faso Maroc Cameroun ma en jaaha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum lamlame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗon kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogola sohna Habi Saar hakkude Nawele e Demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa
ceerno jibisi joom lasrari laaɓaɗo ƴewngal saaru kimo indema e inde nene ma wo haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi. ceerno jibisi joom istijab laaɓaɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala ko nonne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guilay ɗanle ha tente on jeeyowo kala. ceerno jibisi ne witti leɗɗe cafroje ko fate banggue kiis fibrom dogam cité ko nonne kadi gonduɗo erni e morita ha tenti noon on joguiɗo cholestérola kam yoga e ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno jibisi mawo haalane hen ko laaɓi. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayyi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wiiri ni ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayyi rafi kala. ceerno jibisi holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fouta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara guenale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete. so tawi noon koye fannu ƴewngal ko fate banggue listihar ceerno jibisi kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko Wave walla ni Orange Money. so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani e ɗeɗo hennan leyɗele ceerno jibisi ene yarliti ƴewande jomuma. sa yiiɗi jokkodirde ceerno jibisi ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 78 163 24 82. so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84. so tawi noon koto noksoɗa base makko ene tawe to netteka woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase jeeɗiɗi bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en renda sunare dendagal bandiraɓe ndulmaji dembenaɓe dendagal bandiraɓe ndulmaji naaɓe kala e ko taari ɗum ko caggal fajiri hande o jaltugol aduna biyetenoɗo alhaji Bamba Daf mo ganduɗa darde mum wonano famɗude no feewi ene jeeya kadi e yimɓe adiɓe wadde jeeyirka e nder wuuro ndulmaji ngo taw kadi ko joom haqqille garɗuɗo pewjanowo yimɓe faade moƴƴere kala hen hewɓe hande dañɓe koɗale omo jeeya e darde makko neɗɗo moƴƴo julɗo jaltuɗo aduna subaka hande o eɗen nelda duwaw musidɗo makko e kala saaha woni Aboubaydi Saar woni Keccel Saar kono ne kadi nelda duwawa neni men Farmata Gueladio Ba ko wona ɗum ko kadi en nelda duwaw ɓesgu makko kala kono ne kadi miñikena woni Abdullahi Daf Ibou Dafa e dendagal suddima kala woni Mbolo Daf kono ne kadi Abdullahi Daf Mamadou Dafa nonne kadi Mamadou Ndiaye Dafa Madani Daf e dendagal bandiraɓe koreji daf kala e nelde ɗumen duwaw nde jomiraɗo ɓeydata yurmede me makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa feddeɓlo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo e nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala horejo leydi Sénégal Macky Sall hanki kikiɗe jaɓɓama jaɓɓugal payodingal no feewi ngal jaɓɓugal hanki o wo holliti hen weltare makko mawde no feewi kene tolno e commune aji jeenayyi taweteɗe nder département mo komo Tamba woni Kumpentuma jalti no feewi ngam tawtorede oɗon ñalawma ko wona ɗum ko hewɓe
iwɓe to Guderi Kidira Bakel hay nokkuji goɗɗi kala ngam tawtorede jaɓɓungal mawɗo leydi ndi nden wo jippima guel tan ɗo jole oto maw ronkini yettoyade jipporde makko Allah yimɓeɓe hewɓe kala kolliti hen weltari mumena mawde no fewi kanko mawɗo leydi ndi subaka hande o wo yaɓani to Kidira woni Guderi ngam uddidemo toona wonande camp militaire ngarɗuɗo pewnaɗo mo ganduɗa ko koninkoɓe jogori ɗufnade ɗon ngam ɓeydade ndenka e kisala ko wona ɗum ko kadi lawol ɓalowol kuƴum ngarɗugol iwgol to Tamba Guderi ha faynma to Kidira Bakel ngol kala ma yi nangue on araray beɗotoɗo ngol lefol ngol siso fawa taƴa ngam udditede ngarɗugol golle mawɗo leydi ndi Sénégal kono ne kadi heedani hen caggal gueɗe kewɗe sanceji gasɗiɗi mawɗo leydi ndi oɗo saaha woni e uddidde kono ne kadi e gueɗe kewɗe eɓɓoje eɓɓanaɗe wonande diwan Tamba kala ko wona ɗum ko noon toon to Tamba kanko mawɗo leydi ndi holliti wonande ɓen société civile en ko wayno Ibrahima Dia e yaadi mum ɓe erima mawɗo leydi ndi nde yurnitto lawol iwde ɗon to Kumpentuma faade toon iwde Kumpentuma faade nokko iwde ɗon ɗo lawol Kumpentuma faade nokko biyeteɗo Finoɓe to Kumpentuma lawol iwde Kumpentum faade to Paya ɗum noon ko ngol lawol yaltoyta Vélingara Ferlo faade ha to Touba ma yulyultodir ɗiɗon nokkuji kala ɓe erima ngam ñagade mawɗo leydi ndi Sénégal e ɗeɗon gueɗe kala ko wona ɗum ko noon joguiɓe hôtel aji kame restaurant ji ko wayno hôtel Oanzo ɓenne kadi gollotoɓe ɗon kolliti weltari mumena ɓe kolliti sinno ko sago mabɓe ɗeɗo henna gueɗe e kala lebbi jeegom taw mawɗo leydi ndi ne ara toon ngam teskede ko adi mawɗo leydi ndi ne ara hôtel mabɓe heewi dak ɓe nanni halis ko wona ɗum ko kadi restaurant ji mabɓe ne marsa tigui rigui ɗo jiiɗa e wuuro he kala joguiɗo hunde ne yeeya tene kadi ne yeeya ene marsa firti tan ko jillu faggudu wonande mawɗo leydi ndi Sénégal ñalawma janggo kanko mawɗo leydi omo tijji wadde toon batu jagorɗo mawɗo ngam yurnitade kuccam golle diwan Tamba kala ko wona ɗum ko ñalawma ɓawo janggo ko ñalawma gaynaka aynaɓe Finoɓe dow eles kala oɗo sahani tawi to Tamba ngam heɓanade ñalaw men ngarɗuɗo hewɓe he noon kolliti yidde mumen tan ko yo wontu kosam ha heewa beele kadi oɗo saaha ɓe mbawa jogade jaram nani jaam tala wonande leydi ndi Sénégal ma en garta hen so jomiraɗo haaji sen gewi to Tambacounda gartaten koye ñawore ɓen sarɗi yankoɓe ɗiɗo addunoɓe fitinaji piile toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal woni Massata Samba kame Mamadou Nia hande dariɓe e yeeso suudu ñawore ɗum ko caggal nde ñawore mabɓe dirtinano 19 nduɗo henna lewru hande o kadi dirtinama ha ɗiɗi lewru janvier nduɗo lewru janvier fandu so jomiraɗo haaji ɗum ko caggal hello e pette nde ndiwi yani e sarɗiyanke biyeteɗo Amin Ndiaye mo ganduɗa gonɗo e foftorde mum kene tolno e balɗe nogas e tati ɗum jeeyi sababu ñawore mabɓe sirtiniɗon procureur yiɗino wonande ñawowo nde dumbataɓe duuɓi ɗiɗi ferme taw ɓe jiyata nangue ɓe joɓa temedde joyya million ko wawi wonde kala ñawore mabɓe ko woni yeeso daɗani guite goɗɗo biyanoɗo yalti taw yaltani woni laylayti renɗo kame yoga e jayndeli ko jaltinno wiide Papa Alé Niang gardiɗo Dakar matin taweteɗo to hôpital principal de Dakar e nder pavillon e safro ɗum ko caggal nde natani gueddere ñamata yarata ngam wiide ko jagguira ko ŋañalde ko on wonde yoga e jayndeli kollitino accitama hanki kono ɗum wodani diko jeeyaɗo to Somalie taweteɗo nder Sénégal to gar Bomaris kam addi toon hanki fitinaji mawɗi no fewi caggal nde yari konjam ha watti ɗarde ko nden ne joguino butel heeli butel o kala mo fotti o wiyata ko maw ƴukka ɗuma on butel o wattidi koye police goto yande oɗon SD ɗon noon o wattidi jaggede caggal nden o jaggama ɗo sam waɗa garde à vue ngam gueɗe makko cofɗe toon to commissariat mo pikkina Abdullaahi Seydou Sow goto e jagorde
leydi Sénégal jagorɗe kotki kame boowe baɗɗo jillu mum to Kolda ngam disnodirde e APR taweteɓe toon yeyde carte siftinde on wonande APR Benno Bokk Yakaar oɗo saha koko dari ngam noddidde yimɓemen to goni kala APR koko ummiti ngam yeyde carte mum e nder nokkuji ɗi kala sen giwi e oɗona fannu inde makko tigiri ko Amadou Julde Diallo ɓurɗo lollirde kunkande ne wonde Ibrahima Niassa ɓurɗo lollirde Santa Yalla kamɓe ɗiɗo kala hande o yeeso procureur ngam ɗennude toon to kaso caggal nde ɓe mbaɗano garde à vue tattaɓo ko Ibrahima Jammeh mo ganduɗa modu goto rewnino haalis jonɗo e jungo muɗum yo mahan ɗuma galle kanko on Ibrahima Jammeh nden wo andodiri e Amadou Julde Diallo kame Ibrahima Niass ɓen kolliti so addi million ngaji 7 ne mbawi wattande mo ɗuma temedde 7 million e wiide jayde nde o itti million ngaji 4 wo totti ɗuma on biteɗo kunkande wo itti million ngaji 3 wo totti ɗuma on biteɗo Santa Yalla fof noon ko ɗon tan rewi ha gasi ɗin million ngaji temedde 7 laataki ɗum jeeyi sababu modu tawete to America kamɓe kala nawiɓe e yeeso lawol kalis gasi laataki hande o kamɓe tato kala aɓe tawe e juuɗe ngam fadde ñawore mabɓe trafic cocaïne tokkaranga gambinaɓe ɗiɗo woni nangaɓe e nder oto mabɓe aɓe mofti hen wonande cocaïne jonɗo no fewi kene tolno 30 buleta cocaïne taw ganduɗa ma total mum tolnoyo temedde 8 gramme jar mum taw koye koppareje haalis franc CFA ma wonoya 64 million koppareje franc CFA caggal ototo tawa toon ko 5 gramme ene mofta toon hen goto e mabɓe wiyete ko Assane Boiro goɗɗo wiyete ko Souleylane Ngom kamɓe kala mbaɗama garde à vue ngam darade ɓe yeeso procureur ɓennude yeeso wonande tribunal hoore jolindi Macky Sall ñande alet jawtuɗo henno joɗodima e ɓen yimiyankoɓe duƴƴal kelme woni rappeur en taw ko yimoɓe taru rapa kamɓe ɓen ngal cetal FDCE caggal jonde mabɓe hakkude mabɓe mawɗo leydi ndi budget koppareje mabɓe wonno ko temedde 6 million mawɗo leydi ndi fotaniɓe 2023 paaɗo ma nawande ha yetti 1 milliard firti tan ko temedde 4 million ma fawto hen wonaniɓe beelema mawɗo no fewi kowona ɗum kono hey dawyi mawɗo leydi ndi gam yidde gollinde sukaɓe leydi ndi fotaniɓe wonande ma gollin e mabɓe kamɓe ɓen rapport aji kene tolno e temedere 50 ha mbawa dañde kañumen golle mumen ɗum ko jonde hakkude mabɓe e mawɗo leydi ndi Sénégal gina hay sukaɓe ɗiɗo rewɓe malinaɓe mbaali jamma musɗo e mumen no fewi ko mbiyetene kala saha jamma cofele kalumam Aminata Ka kame Khadijata G ɓen ɗiɗo taw kadi ganduɗa ɓe potti koye sukaɓe worɓe ɗiɗo on wiyete ko Aruna goɗɗo wiyete ko Bowa kamɓe kala koɓe malinaɓe ɓe kawrinno koye soirée goto mo malinaɓe juɓɓinno e nder Dakar toon ɓen sukaɓe worɓe ɗiɗo gandodiri e ɓen sukaɓe rewɓe ɗiɗo nden noon ɓe gostodiri tonggode téléphone aji ɓen sukaɓe rewɓe ɗiɗo kolliti yidde mumen tan ko dañde golle ɓe kolliti e kala saaha kamɓene aɓe mballa yimɓe ha daña golle waɗi saaha goto noon ɓe noddi ɓen sukaɓe rewɓe ɓe mbi sen mbawi arde suudu mabɓe to guinaw hay ɓe dañani ɗumen golle nde ɓen gari ɓe coodi ñamde ɓe ñaami ɓe jari ɓe gayni ɓen coki suudu mbaɗi musique mbidirum ha wiidi mbaali tan koye mabɓe ha weeti gulali mabɓe jaltata subaka niɓɓo ko nden ɓen beddiɓe bowala guddi cuuɗi mumen nden ɓe kooti legal mabɓe woni haar yalla nden ɓe kooti legal mabɓe haar yalla ɓe kalani koreji mabɓe wonɓe toon ɓen porti plainte goto nanggama goɗɗo noon waɗi e ladde dogi suwa taw yiitede ko fade banggue foot koye guela Aliou Cissé ɗo wowo kippo gendi leydi ndi Sénégal oɗo saaha hewɓe ne mbiyanno mawo heddo o gisen Senghor itti on sikki saka ha laaɓi laatim mawo heddoye ardade
baroɗe teddungal jogorɗe yaade waɗoyde kawgel so tawi kay qualifi taw koye kan 2023 ton to Algérie so jomiraɗo haaji ma woɗɗo ɗum ha 2024 sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki gouvernement leydi Mauritanie holliti ma darnu boñ walla mbiyen galle asakal koɓe mbiyata galle zakata ma darnu maison de zakata ɗum ko mawɗo leydi miji ɗum darnude galle asakal taw kadi darna cetal rewintoɓe ɗaɓɓude ngal asakal nanne e oɗon galle ha wonana fartange asakal ne wawi naftude taw wona tan moni kala heɓa ujunere temedere temedɗiɗi gayni hay fofandu wotoru yonani ɗuma kono asakal so rendinama ha woodi ko woni ne wawi wadde force uji ne wawi wadde guese ne wawi gollinde yimɓe yaltina yimɓe caɗele ɗum woni yiyande laamu leydi Mauritanie ngam darnude ma darnu site transfert d' argent ko fate banggue on boñ zakata jogoɗo rewindede e nder leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki o ɓe durnitima sifande hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame banque islamique de développement nden sifande ngam ɓeydande wuro kiifa ndiyam timmuɗam nden sifande yurnitama ngam yaccinede ha ɓuura wawde nattude jangde kame ndiyam taw koye yoga e nokkuji leydi ndi Mauritanie wol Qazwani ko hoorejo leydi ndi téléphone hakkude makko e Ben Zayed woni gardiɗo leydi Émirats Arabes Unis tijjinoɗo wadde jillu muma ngon jillu noon tijjino waɗi ɗum koye waktuji daɓɓitana e nder lamorgo leydi Mauritanie alhamisa ɓawo janggo kono nder kaldigal mabɓe hanki wo holliti wo hayti ngam nakkudemo jogade happu no fewi woni yajede wala ɗum no fewi ɗum noon ko caggal nde mawɗo leydi Mauritanie dirtinno jillu muma toon to hawdu ngam ñande alhamisa e aljuma kono sa anditaka so tawi wo lawɗitini jillu makko alhamisa caggal nde watti ɗum aljuma kanko mawɗo leydi Mauritanie jagoɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie woni Wulmar Joga jonde hakkude mum e délégation mawɗo no fewi ko fate banggue l'organisation de la coopération islamique e gardugol koolaɗo kuuɓal muɗum lawɗinama Mauritanie ma bismo jonde jagorɗo affaire étrangère ko fate banggue coopération islamique hakkude leyɗele arabeɓe ɗum waɗata koye 2023 ma laato to leydi Mauritanie e wiide koolaɗo kuuɓal ngal ɗon catala suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie lulde mabɓe kikiɗe hankoɓe garti e miccade donné personnel ha tenti nden ka neɗɗo to banggue gueɗe makko gurdam makko ha tenti noon to banggue numérique leydi ndi kala ɗum noon ɓe lawɗitini artude yurnitade kuule nden kay kisala ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti to banggue weeyoji guilay golle leydi ndi ha e gueɗe kewɗe ko fate banggue digital ha e neɗɗanke o e hoore mum kala ha joni keddoɗen koye leydi Mauritanie maqama wonande équipe rewintoɓe golle ambassadeur leydi Japon tawiteɗe to Nouakchott ngam mahdemo collége ngarɗuɗo mawɗo jaduɗo jamanu to maqama kene fota nawde temedde jeetato élève e nder saluji jeegoma ɗum noon hollitama on équipe yilloyima toon ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no fewi ngam o saaha ko miiro tan woni ko heddi kono kadi ɗen golle kala golle ngarɗuɗe ɗe Japon hokki ɗum finoɓe to magama ha ɓuura yarude yeeso maire commune mo tujinina erima laamu leydi Mauritanie kankon Mohamed El Amina wolde Chouaib wo holliti wonande tujinin kam yoga e leeɗe taweteɗe Nouakchott nguuri ko ɗomka o saaha mo gonɗena ɓayde ko ɗomka ɓe erima autorité ji laamu ngu nde wallata ɗen leɗe nde ceertade ɗomka gila tan ɗeɗo balɗe kala andaka holko jeeyi oɗo henna paan ha ɗo henna catal tambingal jaram leydi ndi suwa taw saktude hen konngudi mum porte parole gouvernement leydi Mauritanie hanki commentaire caggal batu jagorɗe mabɓe arti e hollirde wonande ñawore leydi ndi foti ko ɗoftede ko fate banggue judiciaire leydi ndi ngam teskede wona yimɓe mawɓe nder leydi Mauritanie e kala saha so tawi noddama e ñawore jaɓata nottade ten ɗoftotago
ko fate bange gurdam ñawore leydi o holliti ɗum wona hunde fonde wonde no feewi caggal batu jagorde hanki jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie woni wolde panahi o holliti o kanko jagorɗo jeeygu o holliti wiyeede warga nana nder leydi Mauritanie warga o ko daaɓo ko fate bange ñabboji ɗum wodani o holliti kene fate bange santiyon ngaji sappo taw ko warga jareteɗi e nder leydi ndi ala hen kala warga joguiɗo ñaw walla ni daaɓowo météologie mo leydi Mauritanie holliti wonande talata hande o ma dañɗo bowti e nder leydi ndi kene tolno e jeeɗiɗi étan so nani bowte noon ko toɓoyal wisa e nder ndu lewru innirandu bowte ne heewi bowtude kala saaha to banggue Sénégal ene gasa ma bowtu janggo e ɓaawo janggo kala ma bowtu balɗe tati hakkude le 28 29 haale 30 so tawi noon ko Mauritanie koye état ji jeeɗiɗi ma bowtu hen to 3e ora adrara tegana dakhla Nouadhibou ha famata sit tarzan kam yoga e nokkuji ma waɗa hen hendu to banggue lappol palola dande maayo sen gewi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena si fande Alger 2015 ha hande haala mum ne jokki no feewi jeeyi sababu noon kaɗon haala jokkude jeeyi sababu kaɗon haala jokkude e nder ndeɗon sifande ko caggal jonde mabɓe sakkitinde nden jonde ha hande ane waɗi caɗele mawɗe no feewi jeeyi sababu ndeɗon jonde wande caɓele ɓe kolliti wonande autorité laamu ngu ɗoftaki dosɗe kewɗe ciifodirnoɗe pelle kewɗe sifande Alger kolliti kañumen jowi ngal ɗon nandirala ha ko woni yeeso kala hakkude leydi to woni hakkude mofti kame bandiagara gila tan bonnita wonande pont mo sangue kame yawankanam kame yawanka caggal nde bonnono ɗiɗon ponwoji ɗiɗi mettinino yagara no feewi ha ganduɗa ken tolno e temedde jeetati camion juukinoɗo taw koye lewru août 2021 guila nden noon e ballal ministre mo loni wawi darnude fond ngam ɗaɓɓude haalis beele on pont ɗin ponwoji mbawa fewnitede taw koye mbadi tekkundi taw bonnude ɗum weeɓata e kala sa joguitiɓe armeji ne keewi yande ponwoji ɗi bonnita ngam beele otoji kewɗi natta wawde yandede caggal nde nokku o juuki no feewi on boñ noon o yehino haw yettuji temettati capantati jeenayyi million koppreje franc CFA hen temedere capannayyi ɗiɗi million yalti koye gouvernement mo leydi Suède temedere capanɗe jeenayyi jeetati yalti koye gouvernement mo Danemark ɗum woni ko fewnira ɗin ponwoji ɗi ganduɗa lefol mum fawama siso taƴama otoji battiyade kene tolno e temedde tati lekki lorama e sara majjum forage moƴƴo waɗama hen lampadaire uji taw ko solaire waɗama hen e wiide El Qasim won joɗiniɗo Nations Unies woni tan ministre mo loni to leydi Mali batu jagorɗe leydi Mali ɓe kolliti oɗo saaha yurnitade caɗele faggudu leydi ndi ko fate bangue céréal gueɗe demaɗe e nder leydi ndi yeeydi ɗum yalta leydi ndi hankkadi koko haɗa duwaña kalɗo woni tini contrôle woto ɗum yaltude gam teskede woni nokkuji gonɗi e nder leydi Mali oɗo saaha caɗele guura ene teska e ɗiɗon nokkuji ɗum noon kala coñƴo guura mum mofti yo ñamir seesa yeeyira seesa wasa woɗɗitade ɗum nde tawno ceeɗu ngu koko jogori wulde e woɗɗude ha joni koto Mali keddotoɗen gartoten koye sifande nandirala hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire formaya sembe hoorejo leydi Togo holliti hen weltare mawde no feewi caggal ummanade dogde koyɗe jaam hakkude leyɗele ɗiɗi o holliti e nder ɓataki makko mawo sakti ɓooyata wonande ɗen capanɗe nayi jeegom ko ninke dumbade leydi Mali ma accite ngam fatude leydi mumena hofgo otoji ɓutti ngo wonno e dow mum ɓe jowi ɗum kikiɗe hanki o e wiide syndicat dognoɓe otoji ɓutti sidiki jekkite wo holliti ɗum ko caggal nandiral hakkude mabɓe autorité leydi ndi wonno laamu leydi ndi wi ko otoji ɓutti yo dok minuit ha 5 heures e guure mawɗe ɓe kolliti kamɓene ɗum ala kala ko yaltantaɓe haydara yinnodeɓe ko 22 heures
ha fenma 5h nandiral ari 23h ha fenma 5h otoji ɓutti dogata jamma taw koy a gure a mawɗe ɗe kala cummusɗo baɗɗo 4h jamma hanki on waɗi koto marsanda asia 2000 kene tolno e matériel uji kewɗi e marchandise kewɗo bonɗo qima muma tongaɗo hande o kene tolno e 100 million koppreje franc CFA ɗum waɗi ko jamma a hanki o ɗon ɗo asia a 2000 sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry stade général Lassana Conté heewi hanki yimɓe ɗum ko caggal nde laati suudu baba to Conakry kono kadi ko caggal balɗe e banduma batuji suudu baba galle Fouta walla ni galle fulɓe mahaɗo kene tolno e duuɓi 35 donkanaɗo nandiral hakkude laaɓe e peeta hakkude laaɓe e peeta kam hakkude laaɓe kame mawɓe diine e halifaɓe aada daraniɓe suudu baba caggal luural mangal bangala hanki alhaji Ousmane fatta ko balde woni cuɓaɗo heɓi woni ngam hanki discours makko dabɓo coordinateur gardiɗo fedde pulaar binden janggena hanki waɗi discours dabɓo yiddeɓe koɗo galle nde wonata galle laatiɗo laataniɗo suudu baba witto e pinal e jangde ha wawa ƴellidde gonangal ɓiɓɓe fulɓe e nder leydi ndi Guinée sen giwi to Guinée koto Côte d'Ivoire Nouvelle gontuɗo sunare julde wontude sunare to nokku biyeteɗo Jambakoro ne tawi nder région mon Zingome ɗum noon ko sukaɓe tato tawa ene maayi nder oɗon jamma ɓen yanoɓe juuloyde waɗude mes mumen nde ɓe garti ɓe tawi ɓen sukaɓen maayi hakkude duuɓi 12 jeeɗiɗi e bebbe tokosel sanga 21h ñande jamma nogas e joyi ne jofi jeegoma nduɗo hennalero ndu gonɗen gendarmerie udditi hen lesko mum yañgo no fewi ngam yurnitade ɗeɗo henna caɗele. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio et télé weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma to Nigéria hanki walla mbiyen to Niger hanki ko hélicoptère militaire yanoɓe loyndoyade kañum yani to bowalade diwaje ngal ñame ɗon ɗo fonno ɗon ɗo wonno e jurade atterrissage makko ko ɗon way yani hanki o sanga 10h40 ñalawma koni koɓe tato mbasi hen pittali mumen to Niger chef d'état major général armée leydi ndi o holliti ɓe nangi ɓe mbari 40 joguitiɗo armée nottirtoɓe jihadiste en kamɓene ɓe mbasi koni koɓe ɗiɗo jeegomo e mabɓe gañi ɗum koto kerol hakkude mabɓe Burkina Faso woni hen koto région mo Difa lac Tchad kene tolno 92 moto woni koɓe tetti hen kamɓe matériel uji kewɗi guila e téléphone aji ha e fettilaji ha e engine aji ubbeteɗe boli woni pettoji e kala saaha Burkina Faso pettowol ñande nogas e joyi nduɗo lewru jeeyi sababu ha nogas e goho neɗɗo wasi fittanu mum jeeyo gañi ɗum waɗi koye kar dewnoɗo e pettoje gotola yaltirde noko mbiyata fada gourma faade nder leydi ndi wi colonel yemogo ɓe laamu leydi ndi neldi duwaw dendagal koreji ɓen rutti ɓen kala Maroc ne heeɓo ha hande jokkude ko fate banggue weltare mumen caggal oɗo henna coupe de monde moɓe jeeyi ha demi final ngol woni go Afrique yettade ɗon jagorɗo jeunesse holliti oɗo saaha ma musée mawɗo no fewi taw kadi ganduɗa jogori waɗede hen ko musée électronique to banggue numérique système vidéo photoje guilay ɓen fettoɓe e supportraji kala ma waɗe hen wona cimtol ngol yejjittake ɓe mbaɗa site mabɓe weepa kala natɗo hen ma yi ɗiɗo hen kayisaji beelema histoire mo leydi ndi Maroc naati to Cameroun discours walla ɓattake Samuel Eto'o fils gardiɗo fédération football mo leydi Cameroun ɓe kollitino maɓe mbaɗ boycott ko fate banggue CAN 2023 mo Algérie jogori yuɓɓinde ngam hulde nden ka mabɓe siftinde on ko fate banggue éliminatoire coupe du monde gasɗo to Qatar wonande kippodirngal hakkude leydi Cameroun
kami Algérie ha tuma hen nguyka wonande monsieur Gassama arbitre Gambien ha tuma jingani ko Cameroun gila nden Algérie naɓe donki yaltinde metteɗen e nder ɓerɗe mumen Cameroun holliti kañumne yahata toon ngam nden kamuma message mo samyele to yaltini holliti ko jam duumiɗo ɓe jiiɗi kono kadi e nder ɓerɗe Algérie naɓe ma latoɓe jaaha toon to Algérie CAN 2023 jolam jaɓeri wen peƴƴerde arde to États-Unis d'Amérique taw koyen peƴƴerde galas jeeyi sababu capanɗe joyi neɗɗo mbasi pittali mumen yoga état ji leydi ndi ngala kuɓɓam pinɗo kala tawata galas kene handi baafal mum ha tiiɗi hewɓe hen so ɓooye otoji ene donka uddidde gouvernement leydi ndi erima moni kalɗo woni nde haɗata e nokku mum wasa yaltude won hen ne jalta gam fijje yoga ENS uji to Iran gila tan seppoji puɗɗiti toon ɗum ko caggal mayde sukadebbo étudiante biyetenoɗo Mahasa Amina maynoɗo caggal nde nangano wattidi koye koma ha wasi fittade mum kurdu en waɗanoɓe seppoji kala saaha hollitama ɗin seppoji jeeyi sababu haari yaala koppareje wonande terrain yatiri caggal no fewi 25% woni ko teɓɓiti hen ɗum ko caggal sanction mo leydi Amérique waɗi e dow mabɓe Sina gila 2020 holliti 8 janvier 2023 ma ittu quarantaine obligatoire balɗe ɗiɗi moɓe mbanno nder leydi mabɓe kala hankkadi ne jiɗɗo ene wawi arde kono hande teskede wonande cengaya oɗo saaha kame peke wonande ñaw coronavirus koko ɓeydi e nder leydi ndi koko ɓeydi e nder leydi ndi dogɓe halkare wonande leñol hoyinga wonande koɓe temedde ɗiɗo dognoɓe wonnoɓe laana leggal ne awƴa balɗe bandu men taw tampi no feewi kamɓe noon won hen rewɓe sukaɓe worɓe capanɗe jeetato e tato gorko capanɗe jeeɗiɗo debbo capanɗe tato e ɗiɗo ko suka iwnoɓe to Birmanie ne dogui gam moltoyat to Indonésie jettima toon kono koye dow tampere mawde no fewi siftinde ona leñol hoyinga ko leñol julɓe taweteɓe to Birmanie taweteɓe to Bangladesh kamɓe Birmanie wuurɓe caɗele musta no fewi lebte wargoji e kala saaha ne mbaɗe mabɓe ɗum tagui noon aɓe kewi dogde yaltude leydi mabɓe kono ɓen yaltuɓe jalti toon koye caɗele mawɗe no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ga henna wonno kabaruji garaen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena